alaykum warahmatullahi bandiraɓe hande eɗen ɗo e guesa galle ba kanel mo ganduɗa ko musidɗo men Amad Diop kañum woni ɗo hoorejo majjum eɗen gandi enenayi guesa he lebbi joyyi hande ko puɗiɗen suivi de Tolou keur dans la zone nord ko min musidɗo mon Salif ba hal Raymond o lebbi joyyi hande eɗen gardi diwan zone nord o foof pour ƴewtugol guese ɗe hande Allah waɗi fodde yen kawru ɗo henne Amad Diop Amad Diop bisimilla ma ɗo e assalamu aleykum yimɓe Tolou keur on calminama on juurama on manama on mantama eyyi ko yiddi wiide on Tolou keur kanel o presque joni ko fuɗɗi joni hedde timmi hedde 3 ans hen e ko fawi mais début o noon yeeyino ha yeehi ha daari nde daari seeɗa nde nde wonno mi dañinen difficulté ji mi dañinen caɗele seeɗa nde dañumi wonde manam wonde accompagnement mais alano ɗum comme no waji men darri hande ni e waɗami conseillé wanni wattuni Salif Ba, Salif Ba no haali no waɗirta ni wanni wattuni mi alano ɗum te kadi mima alano expérience e guesa ko volontaire tan nanunoom hen par ce que min mi yiiɗa jonde komi liggoroɗo ni kono jonde kam mi yiiɗa ɗum dal donc no mi alano ɗum nde mi waɗini découragé ha ɗefmi woppude guesa ba avant nden guesa ba tellement ko wuuro ngo ene jogino kurum e guesa ba kamɓe foof ɓe garanno ɗo hay préfet meɗen aranno ɗo kiide jagga livre muɗum siége muɗum jooɗo liire ha ɗumina yimɓe wuuroɓe kadi ɓe garanno ɗo visite ene wonde ha école aji privé ko nande damga ene wonde CPK garanno ɗo visite pédagogique ɓenni ɗon encore yimɓe ne garanno ɗo hende pour arande ha ko ene mbiyata ñebbe daji ene wonde poɗɗe ɗe ene kutoro min kaɗat haɓe par ce que min mbiyanno ɗum no ɓaade ko population sohla min totto donc yeehino ha saaha goto mi yeehino hamba min découragé mais Salif ɓaɗe ɗe nde walliren ha hande ɗumimi joomi dañi courage te hande to nderiɗen ɗo mo yiyam Salif presque hakke 5 mois hande mi meeɗa yindede hande min jindede o yii hande o yii koye visage goɗɗo yii Tolou keur par ce que hande mboɗomi rema ɗum ɗo kanje mboɗomi rema follere mboɗomi rema jaheede kala ko miijiɗa hande ko remete ɗum ɗo mboɗomi waɗe guese ko hen woni ko liggey muɗum gonni addi ɗum noon foof ko noon ko banno découragé kono mi arti pour ƴettidde guesa ba so ɗum ɓenni eɗen joguinoɗo gertoɗe ɗe joguiɗon ɗo gertoɗe ɗe nden gertoɗe ɗe mi dañino ɗo hakke sappo noon puɗɗotum sappo ɗiɗi gertugal mais ɗe coppodiranno ha ñaw jagguiɗe nde kadi ko leydi ndi ɓeɗi ko leydi ɓaleri ene yaltina ko nande koyon tokosoon ko ɓe yimɓe jiita hen ɗo coppodiranno ha dañiɗe ñaw joni no gartumi nde mi rahima ɗum foof pour tanwage mi rahima dow e less o mi rahima pour mi waɗi goppu kadi pour ɗum ɗo jommboɗo waɗa essayé mi waɗi hen essayé gertoɗe nayyi pour ha ƴewde avant mbiɗe sotta gertoɗe goɗɗe kewɗe hami anda holtoɗe tolni so tawi no wano ni wartano so warta noon mi ɓeyde goɗɗum so warino noon mi ƴeewa ɗum ɗo en tout cas pour wiide tan jamanu o komi arte guesa ba gartime guesa ba wiide jagguide guesa ba hollude kadi preuve kadi ko wonde fuura kala ko lekki wonki banggue goɗɗo ne wawi wuurde ɗo hen noon Amad en beltima no fewi ene wayno jiiɗen ɗo kadi jogui woyndu aɗa jogui kadi robine banggue est ce que ndiyam ɗam ene yoni ɗo e guesa he ko ɗum woni probléme am to jiita ɗo henne hande won ndiyam tan woni probléme woni ɓe jogui woynu nde ganduɗa hoorema avec un pompe de 50 mètres nde woynu ndu min gasi ɗum ko 24 min ɓeydi hen 2 muuɗu mais ha joni ndiyam ɗam ça ne suffit pas donc min jinno ko dañde ndiyam ɗum ɗo goɗɗo forage goɗɗo mala min daña woynu wondu wandu hono noon mi gandmi wona indépendant par ce que ɗo joni somi waddani hen robine o wawa yaade somi waddani hen robine o wawa yaade donc woynu ɓolol par ce que guesa baɗe mum to waɗi 318 arbre donc aɗa ɗum woyndu wotoru wa jaggudum ene wonde des plans maraicher wa jaggudum donc il faut min dañte woyndu wondu ko hen min goni noon so dañama ɗum kam so dañama ende ɗum ɗon won probléme am actuellement mais ala hay probléme goto sowona ɗum ɗo eyyi ndungu waɗan ko occasion pour guesa ba foof wawa jabbede ono nde guerte ono nde ñebbe e kanje e follere e haako hayɗo wursogui ɗo min mbaɗ ɗon hay fatato te mboɗa andi mi yisarde mum ɗo henne ɗo e kanel taw fatato ne hen est ce que aɗa fiɓi wadde hen ko way noon sa yiɗi nane mi hollima to en ron gormo mbami mi waɗi ɗum ɗo par ce que ɓaɗa min mala expérience mi yaatmi namdu mi yaatmi namdu yo komi ɗuminani komi anda on wiyam wonde yo waɗ ɗum mi waɗen ko poste ari inchallah ma wannamen farare inchallah donc mi asi ɗum mi reemi ɗum mi wawi kañum tan paɗen ɗo wino so timi 3 jours tan inchallah ma donc en tout et tout mboɗomiɗo kala ko gandata hande inchallah
ene way umminde ngesa ba mudum hen par rapport e des arbres fruitiers ganda ne manki do e fuuta no feewi on ji he sipaji di jomen battan ko fruit en jiani gese legume laisser fruit est-ce que hande ada pari pour beydude fruit do e ngesa ba mi yido banane alano do ko ngarmi do ngol law mi ledde jeegom banane beyda do hen est-ce que ada fibi beydudo ledde fruit do jomme wadi commande mi wadi commande 20 legal legal fuko 2000 francs tourmi hier dum pour vous dire bi rek isa won ko ledde itta dum ko bambi lon kan won representant mabbe dum do joni mi wadi commande 20 legal entre papaye mango est ce que fami wi en wonde orange den bammi commande mi yida tan kadi wadde commande ko yewtan kadi artato won haade mi jogi manka den biya badam dum ko sel sel inshallah so tawi no tan yem dum en wadi suffisant man wa so do ko suffisant kono inshallah so yi ha legal jaggi dari mi jew ko beedudi lende goni inshallah bandiraɓe musibɓe tedduɓe hande gandanɗo ko kanel ɗo e guesa mo ganduɗa ko bandi men Amadou Diop kañum woni ɗo e guesa he eɗen ñagonoma Allah moƴƴi eɗen ñago kadi dendagal joom jawɗele en ene mbawi wadde hono dani mele Fouta ne hecciɗa Sénégal fo hecciɗa ko Agence nationale de la reforestation et de la grande muraille verte kañum en waɗi hen chargé de suivi guese ɗe o ko musidɗo moon Salif Ba Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah.